ɓe sahel ɗeɗo tati ɓe jalte CEDEAO min mbiyatmi ko ɓe juumi ɓe gollorima ɓerde ɓe golloraki haqqillaji so tawi koto puccinɓe paayi nimsane yeeso mabɓe tampere ne yeeso mabɓe goto maɓɓe pop ƴeewi tan ko intérêt muɗum yo ɓooya laamu so ɓe ƴeewino intérêt population mabɓe dañat koɓe mbaɗani gati ɗo joni soko tawi ɓe mbi eɓe mbaɗa pellel mabɓe tan ɓe lombo ɗon ala jahowo mabɓe ala moɓe jahata ete ɓe gandi ɓe ngala powruji ɗo marchandise mabɓe gardi soɓe ndenaki ɓe nimsiya ñande foof CEDEAO rumtiɓe no ɓe ndumtiri CEDEAO ni CEDEAO acciɓe no ɓe ɗacciri CEDEAO ni Allah ene seedi ɓe nimsa jalti CEDEAO ɓe jaltani CEDEAO ɓaar CEDEAO wala hay hunde ko woni nafde soɓe mbi ɓe jalti hen tan kam na hunde bonde par ce que sa nani aɗa e mayre ya taw wonko nde woni nafde par ce que CEDEAO ne famɗi ko nafi kañum kam ko hooreɓe leyɗele CEDEAO tan ɓe ɓuuri wadde protégé haaju mabɓe ne famɗe population kadi ko hakkillaji occidentaux ji ɗi tan CEDEAO kadi ɓurata gollirde bo ɗum ɗon kam min horam kam e yandam ko AES yalti e CEDEAO ko kam ko hunde moƴƴere ko heewi hen population ngaji ɗi africain ne jaadi hen e miijogoɓe hooreɓe leyɗele tati ɗe pellitɗe ɓe gone ɓamde eɓe gollira ɗe gam no ɓamtare Afrique no heɓorto ɓe jaltani koye mumen no CEDEAO ɓe mbi heɓe ko perde koye mumen ɓe jogoto ɓe mbawa yah heɓe tan tampere nde foof ɓe jawata ɗum yi population eddoto ma population o tampo haɓe kor heɓe se ɓe dowra kumbe so yi conséquence gonɗo hen ɓe dowra ɗum yi CEDEAO a nimsata koɓe ko ceerte mumen ala so nimsude woodi kay koko heɓe ɓe yin pirsidaji tati so nimsude woodi heɓe nimsata ɓe poti noon artirde hakkillaji mumen ɓe jurme lesdi mumen ɓe jurme population ngaji ɗiɗi ɓe gardi leyɗele Sahel woni AES yaltudeɓe CEDEAO médiation waɗama ɓe jaɓano ɓe kolliri hen ko yidde yaltude ɗum kam hankkadi ɗam mbawi yaltude keewa jeytade koye mabɓe kono noon ko population kam jogorto tampoyde no fewi par ce que ƴeewi espace AES o ɓe lombi ko nder CEDEAO so wonti kadi yaaha garta o wonande population ɓe jogorto tampoyde ene wawi ɓoyde visa walla taxe uji paye muɗum taw wawana donc noon ko population o tan lebto e yiyandam laamu ngu kam kamɓe kam bon ɗum ɗo ɓe ɓuuri yidde wonno CEDEAO ko démocratie won toon kamɓe ɓe jiiɗa démocratie ɓe jiiɗi tan ko joɗade pouvoir hay toɓe gonɗo ɓe jaɓani élection ngaji mbaɗe ɗum kam kamɓe ene moƴƴe mabɓe